Ko mbuuɗu jaltinoowo nguleeki ko nganndanɗaa hakkunde muuɗum e leydi woni 300 000 kilomeeter dogande mum e seconde kala, haa wona duuɓi miliyoŋaaji 8. Ɗum wiyetee 8 années-lumière. Ɗum ɗoon noon, so tawii en ƴeewii ɗum, en yiɗii edde, en njiɗii ɓetde hakkunde muuɗum e leydi, holko saabii so dabbunde arii ina ɓuuɓa, naange nge waasa saasde, so ceeɗu arii nge saasa, naange nge waɗata ɗum ko so ceeɗu arii nge ɓattitto leydi, so dabbunde arii nge woɗɗitto leydi. Saabii goɗɗitogol mum e ɓattitogol mum leydi, waɗi ɗum ko tagofeere leydi ndi no woniri ni, mbuuɗu naange ngi won koye taaraade ɗum, taaragol ngol nganndanɗaa ngol fotondiraani, ina woɗɗondiri heen ceŋɗe, ɓadondiri heen ceŋɗe. Ɗum waɗi e nder hitaande wonde 365 ñalawma, ɗum wiyetee hitaande naange, ko ɗum yimɓe nguuri o sahaa. Ɗum jibini wonde no so tawii ndeen heedii, taartaarol ngol ngol naange nge rewata ina taaroo leydi ndi, so taartaarol ngol tolnoyiima e sahaa ɗo woɗɗi ɗo, e oon sahaa wona ceeɗu dariima e hoore muuɗum, naange e hoore muuɗum, ɗum wiyetee naange e hoore muuɗum. Ceeɗu ngu dariima e oon sahaa noon, wula jaw. So tawii noon yettiima e taartaarol mum ɗo ɓattitii leydi ɗo, e oon, njaafoɗon, so tawii woɗɗitiima leydi ndi, e oon sahaa ɓuuɓa reyum woni dabbunde. So tawii noon arii e nganndanɗaa hoore maaɗa e ɓattitiima leydi ndi, oon sahaa wona ceeɗu. Ko ɗum saabii so dabbunde arii, ɗum ɓuuɓa, jaanga, henndu ndu wallita naange nge, tooke muuɗum ɓeydoo sammaade. So tawii noon dabbunde arii, woni naange nge ɓattitiima leydi ndi, oon sahaa henndu ndu so wallitii naange nge, wona jaangol ngol ɓeydoo saasde, muusa, yaada heen ni haa waɗa taɓa, wiyee bawte.